الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء يا بوي بندم هنك الجمعة جولين المصطفى صلى الله عليه وسلم هذا من فدار يوتري يا بوي بندم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله عندك الجمعة نبندم جولا المصطفى غفر الله جولا ما لا بيسف odo darsu bandirabe julbe ko spécial pour les spéciaux pour yummirabe ndeysan yumam nenam bandam وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين لا إله إلا الله وبالوالدين إحسانا لا إله إلا الله محمد رسول الله نينا بندم هل جدل الله ركما الله وي هرن دو سونا كنيم او رفتيني هن ين موجيني e jinnabe yen mojje jinnabe la ilaha illallah nena bandam ka teddinaado ka korsada ka kormaado to jomiraado subhanahu wa ta'ala al mustafa rokki ma gedal ngal hay goto rokkaka bandirabe sehilaabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah ma a'zamuka ya ummi oh ma mama ma chéri ma mama o sawma reedu makko lebbi jeenayi jooɗiɗa e koyɗe makko e ennu makko lebbi nogase nayi mbattuɗa ladde aɗa wone koyɗe makko aɗa yaha aɗa wone koyɗe makko aɗa hellifa aɗa koyɗe makko aɗa tandi aɗa wone ɓernde makko bandiraɓe sehil o noon yummiraɗo o bandiraɓe sehilaɓe eynam holko rokkuma oɗo daraja to Allah nenam bandam eynam إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما so yumma ndeysan o mawni walla bamma mawni o mawni ɗo galle maɗo ɗo suudu maɗo ɗo sal maɗo suudu mawnu wonde douche ndu wonde climatiseur ndu kanko jeeyi ɗum bandiraɓe sehilaɓe. Mais Thierno Ousmane, mais c'est que on a un petit appartement, donc on ne peut pas amener ma maman et mon père, il ne peut pas. Ta maman, non, il ne peut pas. Maman, redum ndeysan, yaajani ma lebbi jeenayi. Appartement ma ko yaaji ko faadi ko fof, a wawa nanude yumma. Wana galle yaajara ko bernde. Reedu yumma yaaji o wadma hen lebbi jeenayi, endu makko lebbi nogase nayi, koyɗe ma ha joni omon toppirma, omon nyawanma, omon ɗanantako ma sa fawgi o ɗanorako. sa ɗannima o ɗanorako fala taqul lahuma uf horo wiɓe uf ko feccere konngol bandiraɓe sehilam nenam bandam ka tedduɗo ndeysan ka tedduɗo enam ka tedduɗo to Allah waji goto wi omo yiɗi felloyde o rokki fittandu makko Allah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wimo yumma no wuuri o ya felloyto yummaro alijanna nan toon bandiraɓe sehilaɓe enam nenam bandam an noon a waylima yeeso ma waylima wona ni mbanoɗa e samba elam wona joni mbaylimi ko gila amuyel 50 nden min ɗanno min jolat koye buyel walla lana salang walla baba sar walla kermour ndeysan min jaha ndar o nden ɗon hirande noon ko nden mawne o jibina holon mawnam mami anda aha iye samba elam wona an guidimi sowade ala mi sowima samba gorel maayi dewel maayi deftoɗon kan maayi kadi taw watti ladde
nene ɓeɗo fo maayi wallahi ɓeɗo fo maayi ñaɓirmi sabi allah alhamdulillah e nomtini la ilaha illallah ani ne jibanɗane min cikkanaɗo wuura nden hirade yimɓe tampina waɗi soño ndeysan yimɓe fof tampi ndeysan ɗum waɗi allah wi fala taqul lahuma uffin wala fo pale gronɗe wala taqul lahuma uff wala taqul lahuma uffin wala tanaruma a anda ko kewi nden hirade coyi mami ƴiƴam jaami hôpital nawami sowetas ambulance ala ko nden yimɓe nawa oroji ngala ko wotir jaami miɗa si heddade hen ni la ilaha an fof ɓuuri tampindemi an kam reedum no cowi mami de tampumi mbeɗen tan tuura mbiɗa anta ko jamma la ilaha illallah mbiɗa anta ko kikiɗe nden hirande ko soño nayi maayi bey maayi haydara ala yimɓe tampi la ilaha illallah ɗinenam bandam ko ɗum waɗi yeeso ma ngo wayli joni ɗiɗo ɓorɗi ndeysan yeeso ma waylima aha samba yanam yeesam waylima mbeɗa jogui ɓiɓɓe jeetato tata rewɓe tata worɓe onon fof mbeɗe miijo on guila subaka ha hiiri mbeɗe miijo on son ndesa son ndesi tanirakon mon ɓiɓɓe mon mbaloɗon kisi ladde nde no wayi no corona o wayi miñe o suutinoma arti o gayno gorko mo fi ɗum o to ala dépasse yimɓen tampi ɗum ɗo foɗe miijo ɗum yeesam waylima saabu mon mbeɗe miijo jamma e ñalawma son ɗanima mi ɗantako son ɗanaki mi ɗantak la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko ni wayi innene hoto kange ma woni noon e foto ma ngoro foto ma yongo ngo mi yi aɗa waɗi kange ha heewi ndeysan o jali ndeysan yummiraɗo o jali o muusi o yi samba yilam ay doɓɓe jiiɗa e ngoɗo foto ngo nde bande debbo hurtoyto ko ɗum min ɗum tafan momi kumbel nde yaade nde inene o ga noon nana ngo nde pendeyel hurtoyto nde tafanmi ɗum kadi nowi kadi hurtori yehe bandumen esima ndeysan conmi hen boluji e gude goro bamma mbaɗa ɗum hen wutte ñagga ɓorni ndeysan la ilaha illallah inene ko heddi ko noon jaɓe koyɗe ɗe ko wonno e hoore kono kange o fo hoto woni o ƴukki ndeysan o hersi o ronki haalde o yi samba yelam sa nandanokimo oɗo kange de mi haɗantama ay bamma samba diallo e samba ka e kalidou kane bamma arti jama tan ene tikki ene mettini bamma ari tan ene mettini ene soni wi an farmata ayi ko ɓe mbaɗi ko samba diallo e kalidou ka e kan hana komi mbaɗi ɓe ñaami bor jama ɓe ñaami kalis jama ɓe ñaami kalis wuuro te commissaire haalnama ko police ɓe fayi joni hono mbatten i baba galle taw ko noon kay kangam oɗo yeeyi ɗum tan joɓanen ɓe oy ɗum oɗo kange min jeeyi bammama jaljallo e kan kan kakawo min joɓi ñamani ɓe cokaka la ilaha illallah inenam bandam inenam juuɗe ma ɗeɗo noon juuɗe ma joni ne ñaaɗi noon wala taqul lahuma uffi wala tanruma wa qul lahuma qawlan karima saɗa haalde maɓɓe haalde newi haal konngol teddugol hoto furoɓe qawlan karima nene juuɗe ma ñaaɗi joni noon juuɗe ma ñaaɗi holko ñaanni ɗum ñaanni samba yilam min ngala masiŋaji unoji mi una muudo gawri nifga ñebbe mi yerwo ɗum ɗon waɗa ɗum kodde ɗum ɗo waɗe cakri ɗum ɗo waɗe laccire ɗum ɗo waɗe pille aha mi ala ganguji mi ala machine min defirti ko leɗɗe min teeno e leɗɗe min gadda mi taƴe leɗɗe min gadda walla dubuji min defara mbeɗe dunca cuurkinaneyam mbeɗe wambi mawde mbeɗe muynene miñe bandiraɓe sehilaɓe ko ɗum waɗi juuɗam ñaadde samba yelam juuɗe ɗe ñaaɗi so kalkilama joni ko jahannomi jeere mbeɗe arta ko temedde kiloji ko unannomi ko tonuji muudo min un sak ndemri sak samme sak fof suuna fof min una ɗum min ceɗa min jarwo min mbaɗa pille oɗon ɗani mbaɗa kodde min ummo jamba 4 heures du matin haade wiyeɗe asalatu hayru min nawm min defa kumtari min dawa guesa min gartata ko futuro ko nden min cagginta ko haa ko uula min ñamata kosam woodani ko kosamal seeɗa min dañata haa ko uula ne metti min ngala hay buna sabu soñari guelo ganaɓe ɓe gaddani buna hamin dañi komin lii bandiraɓe sehilaɓe ko ñewal seeɗa min mbaɗi hen poɗɗe ngala soñe waɗi jawdi maayi yimɓe tampi fulɓe tampi aynaɓe tampi ɗum waɗi kam waylade juuɗe ɗe ñaaɗi koyɗe ɗe ñaaɗi bandiraɓe sehilaɓe enam ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما نحن بندم بيجي كويدا ما دينو هكو ودو
holko de koyde no may nyaadini ayani koyde may man nyaadini enam Samba Yelam min pina subaka min dawa gese min juwo bucel min dewa bama sasel min paye gese min gala pade botuji min nyamoro ha hira dum ko tuppe dum ko geej ciaski ciñowi kebbe e tuppe min gone on dal haali dum wadi koyde nyaade min jahru woddi min baddaki la ilaha illallah muhammadur rasulullah nena dum wadi keeci ma hofaade keeci ki hofi bede muynin ma anda muynin den bede wambi mawni ndeysan mi jogoya ndiyam ala ene woddi min gadde suman leji min gadde ndiyam de min gafta taw hiiri min ara kadi mi defa bamma taw jufti min hen sañ min bala non hen sañ min balta non hen sañ min ƴetta mi mbaɗa sayna mi mbaɗa ndiyam mi mbaɗa hen ndiyam ñebbe walla cere dene buute min cirto walla laccere jaga caƴƴo min ñaama ɗum e min muñi ha mbattuɗon liggade ha dañɗon galleji dañɗon étage uji joom suudu ma en koddata Samba Yelam la ilaha illallah ndeysan Samba Yelam hoto heɗo ko oɗo debbo haalata ko o anda ko cukalel nam واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة weltam be bibje ma bibji yurmende nde nehona daabe tenabe mbasa bamtude gir mbasa hay yewde waji goto uya hol sababu nyamdata yumma e bamma o kulmi ko hade nenam yide hettere omo yidi dum omo yidi hettere nde mi jetta dum taw guddol nenam nan hen la ilaha illallah muhammadur rasulullah waji goto ndeysan o wonde yumma ko ha nayi minni ko ari yumma an jogino nena jonno min be yidi jettu dum o yala ci da ko nawde aljanna mi jabara dum ko arabi saudi be jeeto qadi wimo ala an wonde yumma ha boyi adani baraje rokku mawne rokku miñe o ala mi watta dum abadan yummiraɗo nene ɓeɗo ɓiɓɓe ma ɗiɗo hole mo jiɗɗa hoddude oy kamɓe ɗiɗo fof ko giram kamɓe fof giram kaadi o ñaayi wi miñiraɗo a naw yumma galle ma saabu mawne dañi gueɗal mum mawniraɗo rewe yummum ene woya nenam bandam bandiraɓe sehlam la ilaha illallah muhammadou rasulullah nam وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما يا الله يا فبي ndebe ni mbeno cukalde ebe muynina mi sobe ebe coccami ebe buftami ebe ndandame jeygol be ndandame ndiyam ebe co no mbaano hiwirta non be kiwirta mi naysan be jidami giyal memam be jidami faama be jidami tulma be jidami tampa be jidami hoya ha joni ebe ngoya sabu yam be danaki naysan so jom sudam suurima be metti be cuno so mi ala liggey be cuno so mi ala kayraji be cuno so mi dañi kayraji be belto so mi arti be belto fo e ben goya ha joni o da do yebde dum awa yebde bandiraɓe sehla sa meeɗi waynude yumma ya jallumo haw jala hadama wayde darde bandiraɓe sehlan nela sallallahu alaihi wasallam o wi amin be biya rasulallah hol o amin kam o wi on gurduɗo jinna makko ɗiɗo walla goto e mabɓe ɓe nannanimo aljanna enam rabbi hamhuma kama rabbayani saghira rabbi ighfir li wa liwaliday rabbi ighfir li wa liwaliday rabbi ighfir li wa liwaliday wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina walmu'minat ya Allah يا رحمن يا رحيم رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.